Jam Allah waale men, banndiraa musidɓe tedduɓe. Ñande hoore biir 12 morso hitaande 2025. Ina hawre e aset 16 haarana hitaande 1447 ferko. Winndannde men hannde ko nii sifori. Sonndu e sera caangol. Wonnoo ɗo ko sonndu ina hoɗi e sera caangol. Ñande fof sonndu ndu ina telloo e caangol he ngam ɓuuɓtaade e kaldihal ɓuuɓkal laaɓkal. Haa waɗi sahaa gooto, ndu yiyondiri toon e liingu. Liingu ngu naamndii ndu, "Ko waɗi ñande fof aɗa telloo e ngol caangol?" Sonndu ndu jaabii, "Addatami ko lootaade e ɓuuɓtaade." Liingu ngu wii, "Miin koɗmi ko e nder ndiyam, kono mi waawaa diwde e weeyo. Aan aɗa waawi diwde e weeyo, kono a waawaa wuurde e ndiyam." Sonndu ndu faami, ndeke tagaaɗo fof ina jogii tan ko waawi, e ɗo baawal mum haaɗi. Ndu janngi heen weleede no Joomiraaɗo tagiri ndu nii, e ko rokki ndu ko. Kono kadi e teddinde tagoore fof ko Joomiraaɗo tagiri ɗum. Ko e kuɗol Boolu Mbal Faal. Fulɓe mbii, neɗɗo ko hakkille, yo wood ko ɓoomde nafi e kore, ina gasa waɗde lamɗam walla laalo. Ko e ballal Yahya Sow mo Madina Gunaas. Ɗemngal so winndaaka, janngaaka, haalaaka, ngaal goodal mum firtaani. Tawi ko e sawtooji musidɓe mon, Aminata Mouhamadou Gaye, debbo mo Madina Gunaas, ina wondi e Hawa Sissoko, debbo mo Madina Gunaas. Jaaraama goomu jaŋde e pinal JP. Kono jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal Fulfulde. Yo jam ñallu saroo, ñallen e nder heen.